Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa fedde heblo sukaaɓe Afrika Weltaare TV takkusana yoni to Gidi Maga to Gorgolo to Barakna to Tarza to Trizemour to Tagan to Hoddela Sharqi to Hoddela Garbi kon takkusan Jula ha e nder galle ceerno Baro ha to galle ceerno Jaya Baro to Noa Dibo ha to galle ceerno Boubou Gaya to Nakchota PKCD ko taari ɗum kala ene jeyaye gardini kabaruji men to leydi Mauritanie comité ministériel jooɗima jonde mum aljuma hanki o heblanade ko faate golle pawgol tufere arwaninde ma golle pont hakkunde rosso leydi Mauritanie e mo Sénégal to leydi Sénégal jillu sécurité en kala jillu secrétaire d'état américain jillu mum waɗi oɗo saaha gila aljuma hanki o e ndera Dakar lamorgo leydi Sénégal to leydi Mali Chouguela Maiga jooɗima jonde o joddima e ɓeɗon sappo jeenayo ardiɓe aadaji e diineji sappo jeenayi tawateɓe e nder sappo jeenayi région tawateɓe e ndera leydi Mali kala to leydi Nigeria gila alkamisa ɓennuɗo o gollotoɓe e laade jorni woni wiyeteɓe chemino goni koye tikkere hofgo juuɗe ngo balɗe tati ko ɗum saabi oɗo saaha ya gatta laade jorni ne darti no fewi to leydi Burkina Faso to Kaya ha joni sagataɓe seppoɓe dariɓe e boli jamma ñalawma kala nana bolokine kadi convoi autoji militaire umminoɓe leydi Côte d'Ivoire faraysenaɓe yinnoɓe yaade to leydi Niger ɓennude to leydi Soudan to Khartouma ñalawma hanki o kadi seppogo caggal seppoji gulli diaw bannoɗi toon ha waɗi sappo joyi neɗɗo wasde hen fittande mum aljuma hanki o kadi ɓe mbaɗi toon moɓodiri e molanteɗe Allah to leydi Guinée équatorial o biyan guema jaroye duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi baɗɗo e laamu duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi ko gemmeniɗo kadi gaam yidde ƴamtude lefol laamu manda mum battowo 6ème manda en 2023 bisimilla mon kirki hotondirte joni jañuden jibisi ko witti yanke ko safri yanke safruji fina tawa ceerno jibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kista fibram dogan sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartaraɓe kala ceerno jibisi ne safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe ɓe ndiyam mumen moƴƴani ceerno jibisi ko bawɗo listihara so waddima listihara cikkata mataw ko nder ɓernde ma woni ceerno jibisi ne safra rafiji kewɗi rafuji warɓe kewɗi ne jiida cirol ceerno jibisi ne safra warɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko ladde kala ceerno jibisi ne tawe oɗo saaha joni nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Djoum kala jiɗɗo heɓdemo to leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00221 78 163 24 82 so tawi noon ko banggue whatsapp jiɗɗa heɓdemo ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno jibisi ne wiye dendagal Sénégal naɓe kala to mbawɗon wonde ne mbawɗon wonirde kala oɗon mbawi neldede safaruji moon hano hannirta ni e dendagal rafi e haaju mo neɗɗo jogui kala ɓuurata ujunnaji ɗiɗi sefa ceerno jibisi ko bawɗo listihara joom istinjab ha timmi jaɗinɗo ɓalawal danwal kala ceerno jibisi so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi wonimo seydineji mbahliti hoore mum ha bawalla janowo bargal ceerno jibisi ne tawe oɗo saaha joni jillumu nder leydi Sénégal omo jogui leɗɗe
fewnade ha feewi bawdinal deede kala leydi e kala continent omo jogii usula e pegge fewnade ha feewi ittoji dabruji e ɓeydoji arsigaji ceerno Djiby Sy base mum ne gollo e nder nakcoto lamrugo leydi Mauritanie te leegal biyetegal netteka en tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wone newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musibɓe tedduɓe, eɗen gone hoore biira nogas lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho. Kabaruji men e demgal pular e sowtahe ko musidɗo mon sehil mon Rally Abouba to karallagal to ha mbawen yiide en to banggue YouTube. Ko miñi men Saydou Abouba, on ñagama yafuy noon kikiɗe hande o e kirgol kabaruji ɗi nde won noon ken tawtorunoɓe batu taw ko batu fedde heblo sukaɓe Afrique, fedde seblo sukaɓe Afrique sengo nokshot ɓe jooɗima batu mabɓe hande go hinde assemblée générale. Batu ngu waɗi koto PKCT hono noon mbinoɗen erango e nder habaruji men ɓennuɗi to galle ceerno Boubacara Gayto PKCT hidandagal bandiraɓe. Hewɓe notitima e batu he gueɗe kewɗe kadi mbawi haalede hen, mijoji keesi tafama hen yilirde hesere kadi tafama hen e oɗo saaha. Joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie comité ministériel ɓe jooɗima aljuma hanki o batu mabɓe heblanade noon ko fate golle pawgola tufere arwenide hakkude mahgola pont hakkude rosa Mauritanie e rosa Senegal. Nguna batu noon waɗi ko yeeso e gardogola jaago hoore jaagode leydi ndi hono Mohamed Awula Bilali ɓe jewtidi noon ko fewi no fewi ko fate keblugol golle yaade kay joƴƴinoyde tufere arwenide ɗaminide wadde kay go pont puɗɗoma heede golle mum foti fuɗɗade ko ñande capanɗe tati lewru novembre ndu gonɗen ɗo. Ɗum noon waɗata ko yeeso teddugal hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh La Ghazouani e hoorejo teddugal hoore yeeso teddugal hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall. Ha joni kabruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie Sidi Oula Zaha ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollideɓe mum ɓe kolori aljuma hanki o ko ujunnaji ɗiɗi e sappo e neɗɗo e neɗɗo holkisono tumanoɓe so tawi gondani e moros covid 19 e nder holkiso he capanɗe jeetato e ɗiɗo tawama e jaati ene piɗa mboroso e nder ɓe cellanoɓe capanɗe joyyi e goho kepti cellal mumen yimɓe ɗiɗo kawrela dialla ene teska noon rafiore ƴelliti no fewi e oɗo saaha joni nder leydi Mauritanie teska kadi e oɗo saaha joni maɓɓoji e durmoji musɗi no fewi wondude e pawle cattuɗe ne tawe nder leydi Mauritanie ha tengti noon e nder nakshot lamorgoli ndi. Ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeen ha to Noa Dibou député maire district wuro Noa Dibou jaɓɓima bismima o jaɓɓima to bureauji makko kono consul mo leydi Espagne kesso biyeteɗo Francisco Xavier Luis Navarro. On noon ɓoyani ko suuɓa ardina kay yo ardo consul mo leydi Espagne tawteɗo e nder Noa Dibou. Ɓe jewtidi ko juuti noon kanko e député maire mo Noa Dibou ɓe jewtidi ko juuti noon ko fati kay e jokkodiral e laaltade cehilagal hakkunde laamu leydi Espagne e laamu gardigo Noa Dibou. Ha joni kabaruji men ɗemgal pular sen numima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal hono secrétaire d'état américain Anthony Blinken gonɗo e jillu mum oɗo saaha kala gila ñande sappo joyyi lewru novembre fuɗɗi jillu makko e nder dongre Afrique tawa o fuɗɗiri jillu ngu to leydi Kenya. O fuɗɗiri jillu makko koto Kenya aljuma hanki o noon o jaɓɓama o bismama e nder leydi Sénégal. O muri noon koto leydi Nigeria ma o joddo noon e Macky Sall hoorejo leydi ndi caggal ɗum noon ma o joddo e nanɗo makko sehil makko Aminata Tall Sall ministre des affaires étrangères mo leydi Sénégal. Maɓe mbaddu kadi conférence de presse kamɓe ɗiɗo kala jillu ngu noon ko yidde kay jillu ngu noon ko yidde oɗo saaha joni yidde mabɓe kay ko hesɗitinde cehilagal ɓoyngal jarowal fodde duuɓi capanɗe jeegom gongal hakkunde leydi ɗe ɗiɗi cehilagal ngal duuɓi capanɗe jeegom ma o yewtita e Macky Sall noon ko fati kay e sécurité woni ndenka e kisal dendagal suu
région kala mabbe jewti kadi ko faati wasiyajin e balligola Macky Sall ko faati kebungalam ngardigo Union Africaine mo damini fedde ndew damini ardade kanko Macky Sall hore jole yidi Senegal ndew damini ardade tuggi 2022 woni tan dartonde ha 2023 ndew won non sawru gorle koy makko bari sawru gorle dum ummoto tigi ko ya Félix Tshisekedi hore jole yidi Niger leydi RD Congo faata e Macky Sall hore jole yidi Senegal ha joni ko leydi Senegal kebdenam Khalifa General mo Medina Baye gondo e jillum mudum e dara Dakar holirama tigi aljuma hankio o wadi wajifa molantedo Allah e dara estindara Dakar to estade parcel asrina mo Dakar Serigne Mahin Ibrahima Nyass o noddi to non beteedo Mohamed Ndiaye Rahman Ramadan Ndiaye Rahna neddo dawru gol jom galu gembenido odo sa joni e dow inde lamuga ngam yidden ardade mairie Kaolaka o noddiri mo non fitira mera mo Kaolaka o namdi mom non nyaagi mom so tawi kay o hebi polgo e ngardigo mairie di o yidi ko lawol faade jumaak mawdo kam tan nangol lawol non de inirtem lawol Abraham siftinde on non Khalifa General mo Madina Baye gondo e jillo mum e dara Dakar ngarbe seti timmod no feewi e dara be o artibe non tawe hena sukabe e tanirabe Baye Niaskala ha joni ko leydi Senegal keddo denam e dara campus de mo université Aliouna Diop mo Bambe restaurant kesso pulo ene tawat ene tawe ton e dara on restaurant non ko ton tigi etidiaji di ton tigi etidiaji don et on restaurant kesso non etidiaji inirimo ko Europe e dara on a restaurant bitte Europe non ko ton be nyam non ton be kirtino hirane taw ko espectim e corne boeuf habe kebi hen Rafi Moussa ne fi taw ko Rafi Didi fodde chapande jeegom etidiam habino entirde hen e losngoji gade non holama tigi ko especti e corne boeuf mo nyami on ko dum tigi woni ko modjani rokki be Rafi Didi Moussa woni ko wite intoxication alimentaire teskama non e o do sa joni kambe kala be pudima semorde no feewi ha joni ko leedi Senegal keddenam sous préfet parcela asidina rokki yamirore autorisation woni tigi aljuma rokki autorisation aljuma hankio wande kayem yo yimbe yebe cetala bitengal yewi askanim yo mbada meeting men woni mo bunjal men on a meeting non ko yidde wadde investisseur mbiri mabbe taw ko mabbe ngembi arduno be landa mabbe ko faati ngardigo mairie de Dakar woni bitelo Barthélemy Diaz on a meeting non ko nyande alerte jangono gas goleru jolal hitande ujunnaaji dide no gas gobe mbata dum to terrain xaar yalla tawteedo to grand yofa mo Dakar tuggi 16h woni 4h ki yiri ha 20h woni 8h jamma ha joni kabruuji men e demgal pular ndey Sally Diop jenga ko ministre de la femme de la famille et de l'enfance gonno de tourner mum tourner socio économique e ndara région mo Kaffrine tuggi sappo yi jetati ha no gasa lewru gonde non dum aljuma hanki onon o jabbama to kugelam o jabbama ton jabbal payo gidil gal no feewi o hollori kadi o sifitona sifande gal temedere million chek mo temedere million on a chek non fay koy pellere o be o rosa joni daribe gam habade wasam gollade e ustude tigi ko faati en de ustude wasam golla ustude pauvreté woni tigi ustude basalandra de don a falle ha joni ko leedi Senegal keddena Abdoulaye Diouf Sarr ko jagor gala kalfinado ko faati cellal adin kanyum e golidi mom be mari no be kewade kala subagam aseda hande o be kolori e der waktuji no gas ne cekkitide yi ko ujunere temetere chamantato neddo kolkisa e der holkiso henon hay neddo goto ala tawade no wonde rafi coronavirus e der be cellana be kadi hay goto ala keptude cellal mum ko non kadi hay goto ala mo rafi o yobi fitande mum am yimbe tat non en tampi sanne ma ballite to bangue fofango leydi Senegal ne yaray ujunnaaje chapande jeedide tati e temed jeena chapande jeegom e joyi winditibe deggol hen chapande jeedide didi ujunere e chapande jeedide taro keptino cellal menam ujunere temed jeetare chapande jeetare taro dum woni ko hawri la jalam nyalawma hande o ko yimbe jeetato tina wondube mboros coronavirus heddibe e juude safrobe ndara jokuli leydi he kala ha joni kabruuji men dum gala pulaga senu mimata leydi Senegal ko to leydi Mali padena ngam yidde non ya nyude miji mum e famminde nafore ko faate jonde de be biete des assises nationales de la refondation woni tigi jonde kaldigal e addude mbayligum e ndara leydi hen colonel Azimi Koita horejo lamu transition leydi di o bismima wetebe des acteurs politiques woni acteurs arrivé dawru golam to ko wayno wetebe adema PASG nyande talata sappo jeegom lewru jolala gonden dum o bismima kadi to kuluba didde tati taw ko didde tati landaji
aji dawru golom ko wayno e wondude e cetalam witebe M5 RFP o yewtide mabbe ko juuti non e famminibe tigi yidde makko e fandare makko de be ummi e jonde de non kamde ummi e jonde de non kamde jonde de kambe kala non mone mabbe kala wadi halande mum holdir tigi ene yaadi e mijungo Youssoufa Diawara on ko chef délégation ne cadreuji d'échange lamdaji dawru golom di non o holdir tigi woyen e holdir tigi weltare makko no feewi en de don jonde holdir karim e ben jaadi e mijungo ko wayno Bouba ko wayno Bouba Karamoko Touré on ko vice président M5 RFP holdir tigi wonde horde transition leadi wonde kayen fedde mabbe M5 RFP nana darin dole mum ma fonno ko fati kay ni saha jonde ne karim ma daro ko fati ko wite réconciliation oni biltal hakkunde leji ngeldali yimali kalam Oumar Ibrahima Touré on ne ko mawdo alliance citoyenne pour la république et la démocratie on ne kanyum ne holdir tigi ne yaadi e ngodo na mijom hore mum yaadi e ngodo mijom o mo yaadi kadim e mijo wonde kadim e mo yaadi dangal kambe kala ne be dartom be baba doftude la mo transition gum ha lana kawa tigi jofde e dowa jama ha joni kabruji mena demgal pulaaram to ko ino docteur Abdoulaye Amadou Sim on ko mawdo ko fapam on e hore mum e rima dangal malinaabe rewbe worbe kala de darto kambe kala be cimbina be balla la mo transition gum kambe kala non e be jaadi wonde kay der temdere der kambe de e be jaadi e der kala temdere e be jaadi kay e la mo transition gum mijo mum kay e be doftidum kay e be jaadi mijo wonde ko wite yo jodo des assises nationales de refondation ha joni kabruji men e demgal pular to leydi mali ha joni ngam yidde ustudem e dartinde ngampul gol cogguji taw ko gede burde hadduji neden nyaametede burde hadduji neden der leydi mali la mo transition gu non be kolirin tigi be ustino e taxuji taw ko taxuji den gede ken gimen ha 50% woni feccere taxuji be ustino dum kala to yobeno temedere taxuji busti hen ha cappande joyi dum fof non ko yidde sembinde ustude cogguji di be kala don tan jagor gala kalfinado ko faate commerçant hono Mahmoud Wul Mohammed o holiri tigi wonde ha joni lamu ngu kari beedi ustudum sabu en dara taxuji di be isti hen fodde 17 milliards taw ko France CFA fof non ko yidde hoybitinde faate panier ménagère ha joni ko leydi mali kedrena shugela kokola mayga hore jagode transition leydi o joddima nyande alkamisa sapo go lewru ngonden dum o joddima e be don dendangal joma gure en woni chef de village uji RDBA adaji woni chef coutumeji sapo je goma region tawteedi der leydi mali wondude e chef uji de quartier woni mawbe lede tawteebe e der district mo bamako batungu non be jodi dum ko centre international de conference mo bamako wonno mujibu batungu non ko yidde kango shugela ko ge mayga ko yidde nyaaga debe e andindebe ko faati kay e jonde des assises nationales o nyaagadebe kadi kambe kala debe mbawata tigi doftude laamu nguto bangge duwa wuji dode ndangal kambe kala non be kolri wonde be jaadi e laamu ngum e be jaade transition ko wayno rew ko representant district mo bamako on holrim hono non on o district mo bamako o holrim o do nyalawma hono mum ko nyalawma district woni mo hono mo webani nyalawma poddo nangede poddo teskede sabu gede badi ni webani wadde inter leydi hen holliri non wonde kambe den e ben jaadi no feewi e ngodon mijom ko wayno ko do bi ko o nyaagi mo non den dangala chefuji coutume di kala kambe kala de doftorobe duuno leydi din be duuno kadi la mo transition gum hono Xavier Barka Traoré on ko representant delegation mo khaym on e kanyimo hore mum holliri tigi wonde ben jaadi e transition o mo nyaagi kadi kanko sinno ko sago makko transition la mo transition gum ndo kerdo e dubi jeyi be ngardo leydi din habi mbar fewni leydi din kadi o mo yaadi ko faate transition kambe kala non e odo saha joni notisi be kambe kala be kolri wonde kay ko be jaadi e der temdere kala e be jaadi e laamu transition gum ha joni kabruji men demgal pulaaram seno met leydi maliko to leydi Nigeria gila alkamisa bennudo gollotobe e laabi taw ko laabi lawla laabi laade jorni woni trengaji woni wiitebe le chemino be woni ko yettikere hof mo juude ngo balletati dum ma sabim non e odo saha joni der jokli leydi he kala ya ngarta trengaji ene hergina feewi ko to leydi Burkina Faso paden ha joni convoi autoji militaire uji faraysenaabe taw ko umminobe leydi Côte d'Ivoire yinnobe taccide der leydi Burkina Faso ya bande leydi Niger nana bloki e der atuk tolno wuro witengo kaya taw non ko sagataabe wuro e gurataabe kanyam bali seppoju men jamma e nyaloma kala nana dari e bolini cali yaade kulirtigi wonde autoji di bennata duttata ko holide mettu mabbe non e odo saha joni dawru golla mo leydi France jogini dongre Afrique ko to leydi Soudan paden aljuma
hanki on aljuma hanki o kadi hollirama tigi sagataabe hewbe jippima e boli khartum ngam yidde yubbinde sepp mabbe molantengo ala dum nan ko tiagal de be jodi balle didi wande sunare tiagal talata benudo be badino sappo talata sappo joya nyande azarba sappo joya lewru gondo dum bayino sepo molantengo allah e dera khartum lamor goli didi habbe barana fodde sappo joya neddo dum non sabima e odo saha joni ko be tartinobe din sepo yi aljuma hanki o kadi bamti sepo joni molantedi allah e dera khartuma bena sappo joya warabe non ben watti tigi chapanta ha jena neddo barabe tugi kay ko kudeta sakkeda baddo e dera leedi hen taw kadi ko laamu militaire uji derginobe Omar la Bashir kanyum en dergiti odo saha joni laamu transition koto leedi Ethiopie padenam e dera leedi Ethiopie non ko rewbe tawtebe e dera laamu go leedi Abed Addis Ababa kanyum en badi pelle pelle dena pelle non ko rendinde coppereje sodde ngura e rendinde ngura ngam yidde wallide dadibe habbe e rendinde kadi qijam dokku gola qijam woni tigi donde sam dum fof non ko yidde wallide ko ni koobe leedi dim euro saha joni wonde haptare pelle robe lena witebe tigre ha joni kabruuji men demgal a pula cakito den koto guiné équatorial am to leedi guiné équatorial non teodora obiangema gardido leedi di ken wona dubi chapande nay e didi odo saha joni taw kadi kanko woni horejo gurdo gardido leedi burdo adwoda juude ko laami dubi chapande nay didi ko adde leedi holdama non nyande talata garawdo ko be jodotobe jonde congrès mabbe congrès landa mabbe dum non ko ngi yidde gembanade sumgoji en 2023 yimbe landa ka non be kolri tigi wonde ko kanko be gembata yo ardo leedi dim kewos kadi ko 6e mandam e odo saha jo non siftindi on dem dangalas be sumgoji men danni en kobe tawatebe der leedi guiné équatorial en tawé kaya mbena tampini feewi laam woni tampini be ko faté bangé namdu gola kaytaaji jogiwe kaytaaji be gala kala tampinaano feewi den dangala danni en kobe tawatebe ton kambe kala e be nyaagi julbe tan bay wonde kala rewbe worbe e der jumaaji men kala de nuldu tabe duawuji musibbe teddube gasi halaabi cerdum do wonno ko tongujon kabruuji men dem gal pula do e haaji be ko musidde mon seydi mon Ghali Abouba kepti malaaki jam do jaballa jogomi jogol